Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray woni wayrindiral, haray on yaafoto. Haray jonde men nden ɗo hannde ko faaleɗen janngude ko nawdugol Suratu Nas. Ko atti ɗum ɗon non fof, haray miɗo yiltitaade e darsu mo an haanuɗen fuɗɗorde, windande haanuɗen fuɗɗorde ɗum ko honno on tigi fuɗɗorta janngude cortewol ngol. Ko atti kon fof, mono faala janngude Alqur'aana, haray hino waɗɗiimo taw uujagol, e sika fuɗɗoode corteeji o bisminno, o inna bismillahi rahmani rahim. E ko wano non o fuɗɗo cortewol ngol o faala ngol janngude. Ɗum ɗon non Qur'aanaare nden fof corteeji ɗin 114, si wona cortewol Tawba ngol, bara, ko ngol ɗon tun woni fuɗɗoraaka bismillahi rahmani rahim. Jooni non, si tawi on tigi faalaama janngude, wi'uɗen ko yo on tigi uujo. Haray Allahu on daali, "Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytani rajim." Si tawi a faalaama janngude Alqur'aana, haray moolor Allah e fee seytaani raɗaaɗo maa huɗaaɗo. Haray ko ɗum ɗon julɗo on ino yamiraa uujagol. Ko wiyetee non uujagol, ko moolagol pottito nden ɗon huunde fatto e goɗɗum goo. Ko fattagol huunde goo wiyetee e moolagol ngol, potto seytaani fatto e Allah. Haray non no woodi nooneeji buy no uujortee, kono hinaa ɗum ɗon woni windande men nden. Haray non si on tigi faalaama janngude Alqur'aana on, ka fuɗɗoode cortewol, no woodi nooneeji nayi no on tigi udditorta. Haray ko wattanton ɗo yilla, ko piiji tati, uujagol ngol, ko wano non kadi e bisminnagol ngol, e janngugol arande maa fuɗɗorde cortewol ngol. Haray ɗum ɗon on tigi no mari nooneeji nayi no on tigi fuɗɗorta. Ɗo haray ko piiji tati, uujagol, "A'udhu billahi minash shaytani rajim." Ɗimmun ɗum janngugol bismillahi rahmani rahim on, tammun ɗum haray on tigi fuɗɗo cortewol ngol. Haray non hinaa ka tumbo cortewol mi woni e yewtude, maa honno bara on janngirtee, maa iwgol e cortewol ara e cortewol. Ko wonɗo fuɗɗaade e cortewol ngol, ko ngol fuɗɗi ɗon haray watton yilla. Ɗo haray eɗen mari piiji tati maandito ɗon. Uujagol ngol ko on ɗo woni go'o, bisminnagol ngol ko on ɗo woni ɗiɗi, fuɗɗorde cortewol ngol ko on ɗon wonta tati. Jooni non haray en fuɗɗoray Suratu Nas, onsay non janngen cortewol ngol e ko yowiti e maggol e tajwid. Yo Allahu on hawrindin en. Ɗin ɗon non nooneeji nayi, go'o on ko taƴindirgol ɗi tati non. Jannga uujo deƴƴa, darora kowal deƴƴita. Jannga bismillahi rahmani rahim, darora kowal deƴƴita. Jannga non arwande cortewol ngol. Jooni haray ko ɗum ɗo wonata go'o. Taƴindirgol ɗi tati non. Haray miɗo janngude ɗum ɗon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Ɗimmun ɗum ko taƴugol arano on, uujande nden, darora kowal, deƴƴita, jokkindira ɗimmo on e tammo on, bismillahi on e arwande cortewol ngol. Miɗo janngude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Tammo on ko jokkindirgol arano on e ɗimmo on, uujagol ngol e bismillahi rahmani rahim on, deƴƴita, darora kowal, jannga non tammo on. Miɗo janngude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Nayaɓo on e sakkitoru on ko jokkindirgol ɗi tati no, hara taƴindiraali. Ɓeɗo janngude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Ko woni oɗo, haray on tigi no haani ƴettugol henndu yonayndu, foofa, so o jannga. Haray ko ɗiɗo nooneeji nayi woni ko Qur'aana on udditorte. Haray jooni miɗo janngude ɗi, onon kadi wattano yilla. Go'o, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ɗo mi taƴindir fof. Ɗimmo on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mi taƴi arano on, mi hikkindiri ɗimmo on e tammo on. Tati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mi jokkindiri arano on e ɗimmo on, mi taƴi tammo on. Nayaɓo on e sakkitoro on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Haray ko ɗiɗo nayi woni nooneeji udditorgol janngugol Alqur'aana on ka arwannde cortewol. Haray ko yo on maanditor ɗi, huutoron ɗi, mo kala mo e mum mo faala ɗon e saa'i janngo ton, saa'i o waylindiron, ƴetton goɗɗo goo fii no wowtiron. Haray ko wi'uɗen kon hannde ko Suuratu Naasi wonɗen e janngude. Haray hiɗen anndi en wasiyondiri ɗaɓɓugol nde ɗo deftere. Nde ɗo deftere hinde labira ko Mushafu Tajwid, nde wallitoto on janngugol, hinde weli janngirgol. E haray hinde heɓo e nokkeeli yeeyirɗi Alqur'aanaare nden, ma ka defte ɗen yeeyetee ɗon. Jooni haray miɗo janngude. Yo Allah hawrindin en. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Haray yiltitoɗen e janngi men on. Woni se watti bismillahi rahmani rahim. Ra on himo waɗi mo ɗo mbule ka deftere. Haray ko yo on tigi innu ra, en janngi ɗum ka Suratul Fatiha, hara on tigi innaali ra. Wi'uɗen ko raɓɓiɗi kon, wano ka deftere ɗo, kala ka yi'uɗa ra on himo waɗa mbule, haray ko ya a janngir mo ro. Loppingol hebbina hunduko kon, urkina, hara a janngaali mo ra. Hara on innaali bismillahi ra. Bismillahi ro. Rahmani rahim. Si on tigi daroto himon a pooɗay mo moƴƴa. Wano hella jeego ko ɗum wiyete maddu arid li sukun, ko maddu on no ko haray ko pooɗande faliinde, ko ɓaa hari hiɗa daraade. Sa feƴƴay ko yeru kolli ɗiɗi pooɗata mo, ɗum haray ko wano pooɗande wowtaande yeru kolli ɗiɗi. E biɗe misal, si mi janngiri, Bismillahi rrahmani rrahim, qul huwa Allahu ahad. Bismillahi rrahmani rrahim, qul a'udhu bi rabbin nas. So watti illa ɗo, ko yeru kolli ɗiɗi, ko fontete ma ko ñobbete mi janngi mo. Kono si mi feƴƴayno, si mi darotono, ko bee mi pooɗa mo, ko ni mi janngirta. Bismillahi rrahmani rrahim. Haray ko on ɗo wiyete maddu faliiɗo, haray kala ka darotoɗen ɗo e naasi on, haray en pooɗay si tawi en daroto. E ko hikkotoɗon kon, ko oɗo aya, "Qul a'udhu bi rabbin nas." Ɗon ko qaafu, ko qo, qo, ko harfeere yaltaynde hella ka ɗenngal ngal fuɗi ɗon. Ko qo, sifa makko on kadi ko waɗeteeɗo tafkhim, urkina. Qo, hara innaali qa. Qo, qul. Qul a'udhu. Daali toɓɓuɗo on ko dha, ko muynirɗe ɗe waaloto e ɗenngal ngal, on tigi wowla mo. Kala ka daali toɓɓuɗo woni dha, dha, hara on tigi naali za, wano ra o. Ma dho, ta koyngel on, oɗo ko dha. Ñiiƴe muynirɗe ɗen ka hoore ɗenngal, on tigi yaltina ngal seeɗa, sera maggal fii no on tigi wowtira. On tigi inna dha, dhi, dhu, adh. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. So watti la, ra on ɗo kadi ko mbule o waɗi mo, ko dow o masiri. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ko wattanton yila ɗo kadi nun on himo waɗi mo haako. Nun on kala ka tawɗon himo waɗi haray nun on ɗon haako, haray ko ka ñuncete. Ñuncagol ngol non ka kine wowlete, hinaa ka hunduko. Ko ka nder kine harfeere nde on no ñuncagol ngol yaltata. Kala nuunu siddaaɗo ka nder Alqur'aana ko ñunceteeɗo. Wano inna annas, hara janngaali annas. Annas. Wano malikin nas. Ɗon kadi nuun on, so watti illa, himo waɗi mo haako ko ya ñunco. Qul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Ɗon kadi alif on, so yii mo, himo waɗi mo leemune, orange. Ko wondema ko yeru kolli ɗiɗi ka fontete ma ka ñobbete pooɗata. Si a feƴƴay woni. Si a daroto non, ko bee pooɗaa mo, wano no mi yewtirno on naane, ka Arrahmani Rahim, si a daroto ɗon haray ko wonte maddu arid lissukun. E piide misal, Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nas. Oy fewndo mi feƴƴata ɗo, ko yeru kolli ɗiɗi mi pooɗi mo. Kono si mi daroto e makko, mi pooɗay mo moƴƴa. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ɗon kadi ko ha, hina ha. E yewtuno oɗo kadi ka alhamdulillah, ka Fatiha. Haray harfeere pulɗo nden nde wowlata nden ko ha. On ɗon ko hakkunde ha tongon e ha mawɗo arabo o woni. Ha tongon ko ha, ko harfeere ka honodore nde wowlete. Oɗo kadi ko ha. Ko ɗum on tigi inna ilahi, ilahin nas. Min sharril waswasil khannas. Min sharri. On tigi ñunco, o yiɗon kadi ko haako woni ɗon. Min sharri. Min sharri. Kon wi'ete ikhfa. Haray ko har ko suuɗugol nunu howaɗo on, nunu sakina on. Min sharri. Wi'uɗen noon nunu sakina on, nunu mo kowal on, haray ko yo o, so tawi ka a ñunceteɗon ka kinal. Min sharril waswasil khannas. Kha on kadi ko harfere honodere. Kono siɗa wolde kadi nde mbaɗi sifa ko wiyete kon at-tafkhim, loppingol. Hara ko kho, hunduko kon heewa. Khannas, kho. Khannas. Min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. On ɗon kadi ko so. Sudurin nas. So, hina sa, hina sha, hina tha. Ko so. Kanko kadi ko harfere urkintende, ko harfu tafkhim, sifa makko on. Fi sudurin nas. Fi sudurin nas. On tigi innamo so. Fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Joni miɗo jangitade nde wotere, mi deƴƴa jokko. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Mi jangito nde wotere, mi deƴƴa, jokko. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min sharril waswasil khannas. Min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Haray musidɓe, haray Qur'an on ko wowtinagol, goto wawata wiwde hino wowti, haray kala wonɗo janngude Alqur'aana, haray hino sattani mo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, haray himo mari baraaji ɗiɗi. Baraaji ko woni kon janngude e baraaji ko sattani mo kon. Si tawi on tigi non janngi, haray hino weeɓani mo fof, hino hoyi, haray mo wondi e malaa'ikaaɓe tedduɓe ɓen, ɗigguɓe ɓen, haray ɗum ɗon ko dental dowal ngal, haray yo Allah on waawi en Qur'aanaare nden. No gasa hara ɗum ɗo woodi ko ɓeyditi on. E toro Allah yo hawrindin en ko yiɗi o yarli, haray haa fotto en kadi e sa'aaji arooji ɗin, si Allahu muuyi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko min Ɓuriya, mi salmini on.